أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن شيخنا تجاني أبا العباس مولانا شيخ تجاني رضي الله تعالى عنه. فتبارك الله ما شاء الله. caggal yettude Allah e julde annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa tabarakallah e juurade ceerno men Cheikh Tidiane, min calmini bandiraɓe julɓe ɓe, on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En jetti Allah dokkuɗe en tawtorede nduɗo lewru ha nawnani en korɗen du ha en eɗen jetti hande e ɗiɗo sappo cakkitiɗi e nder lewru Ramadan. ɗum noon bandiraɓe en jetti Allah kaade jettugol, en calmini bandiraɓe ɓe, en gartino gowɗen wadde kala e saaha so artude e yewtere men, yewtere l'islam yowitide e gueɗe korka ɗo e tele bedda kala talata sanga waktu 6 heures kihiɗa. ɗum noon bandiraɓe julɓe, min calmini on, min juurima on, musidɗo mon Mouhamadoul Makkiyu Keita. eɗen gandi annabi sallam wino nduɗo lewru awwaluha rahma, wasatuha maghfira, wa akhiruha itqun minan nar. sappo gadiɗi e lewru Ramadan ko sappo yurmede jeyɗo o subhanahu wa taala. sappo lombiɗe ɗi ko sappo yaafede bakkatuji. sappo cakkitiɗe ɗi ko sappo rimɗinede e jeygue. woni ɗiɗo sappo. fa tabarakallah machallah. ɗiɗo sappo ko hen jamma laylatul qadri yiilete e nder jammaji terɗuɗi ɗi. annabi sallam wino so tawi jamma laylatul qadri ene yiile e nduɗo lewru, yen ƴeew ɗum e sappo cakkitiɗi tawi koye jammaji terɗuɗi ɗi: jamma nogas e goho, jamma nogas e tati, jamma nogas e joyi, jamma nogas e jeeɗiɗi, ha yetti jamma nogas e jeenayyi. jamma laylatul qadri ene yiile fa tabarakallah e ɗiɗo jammaji limtaɗi. nde wonnoon jamma o ko mawɗo, moƴƴere mum, barke gonɗo hen. subhanahu wa ta'ala wi ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadri. laylatul qadri khayrun min alfi shahr. tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. jeyɗo o wi jippini laylatul qadri fatabarakallah machallah e oɗo qur'ana. inna anzalnahu fi laylatul qadri wama adraka ma laylatul qadri. laylatul qadri khayrun min alfi shahrin. jamma laylatul qadri ene ɓuuri fodde ujunere hitande so tawi jiyaɗo Allah golli hen moƴƴereji, o dañi moƴƴere mo gandanɗa hoorema dewɗo jamma goto mo ganduɗa ene ɓuuri ujunere hitande. ene ɓuuri ujunere hitande. wadde en gandi oɗo jamma moƴƴereji gonɗi hen ɗi julɗo foof yo dogan yiilade oɗo jamma beele ene yiita oɗo jamma. e nder ɗiɗo sappo cakkitiɗi e nduɗo lewru woni ashurul awakhir min shahri Ramadan, oɗo jamma ene yiile hen. yo Allah rokku ene yiitudamo e nder ɗiɗo sappo cakkitiɗi e nder jammaji terɗuɗe ɗi ganduɗa Anas sallam wi ko yen ƴeew e nder jammaji terɗuɗe ɗi. ene hen salatu tasbih ko hunde nde ganduɗa ko moƴƴere. saabu nelaɗo alsa sallam yamirino bamum Abbas yo waɗat salatu tasbih sana wawi ñande foof yo gollu ɗum, walla lewru foof waɗa hen lawol gotol, walla yontere foof lawol gotol. salatu tasbih ko juulu ego ganduɗa so tawi neɗɗo juuli ɗum ma Allah hafran ɗum dennagal bakkatuji muɗum ɗi menno wofde jeyɗo subhanahu wa ta'ala. salatu tasbih ko juulu ego ganduɗa so neɗɗo ene golla ɗum ma Allah rokkumo annore nde ganduɗa ko ɓurde mawnude nder annoraji. ma Allah rokkumo gandanɗa hoorema baraji ɗi ganduɗa ɗi omo moftane ɗum ha o yetto janggo yawmal qiyamati o huccire jeyɗo o subhanahu wa ta'ala. nde wonnoon juulu ngu ko juulu tubande Allah, naafila o ko naafila ruttade Allah subhanahu wa ta'ala. ko ni Anas sallam rokkirno ba muɗum Abbas. kañum ko darɗe nayyi.
eɗen jiɗi laaɓande hen deedi bandiraɓe julɓe goto fof yo waɗat ɗum, goto fof sene wawi yo gollu ɗum yo waɗat ɗum. salatu tasbih ko darɗe 4, salatu tasbih ko darɗe 4. darde hen fof nde kabbirɗa janggata ko fatiha e simore, e on saha powa hen subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar laabi 15 caggal no jannguɗa simore. sa nangi koppi mbaɗa ɗum laabi 10, sa ƴukkitima e koppi mbaɗa ɗum laabi 10, sa sujji mbaɗa ɗum laabi 10, sa ƴukkitima e sujuudu o mbaɗa ɗum laabi 10. juula ha timma darɗiɗɗe tahiyoɗa calmina, gummoɗa gaddoya darɗiɗi goɗɗe, janga fatiha e simore, powa hen subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar laabi 15. yani kala fatiha e simore ene janguɗa powa hen subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar laabi 15. sa nangi koppi mbaɗa ɗum laabi 10, sa ƴukkitima e koppi mbaɗa ɗum laabi 10, sa sujji mbaɗa ɗum laabi 10, sa ƴukkitima e sujuudu o mbaɗa laabi 10, tujjita gongol tahiyoɗa gummoɗa daroɗa falillahi alhamdu ha timma darɗiɗi goɗɗa kadi calmina. so tawi ko jamma mbaɗat ha ɗum, sa dañi darɗe 2 a salminat gadda darɗiɗi goɗɗe. amma tawi ko ñalawma mbaɗata, a jokkodirat darɗe ɗiɗi ɗe fof, a jokkodirat ɗe. sa timmini ɗiɗi ɗe gadda ɗiɗi goɗɗe mbasa salminde, yani juula darɗe 4 deggodirɗe comme no juulowo tiiso baare ni walla takkusani ni honon gollirta. wadda ɗum e jamma noon ɓuuri moccude, nde wonnoon naafila jamma ene daɗi darɗe, ene ɓuuri daraja, ene ɓuuri hewde baraji e naafila ñalawma. ɗum noon yo allah rokku en daɗodirde e oɗo salatu tasbih. so neɗɗo ne wawi ɗum kam kala lewru yo wat ɗum, walla e gurdam mum ha tenti e ɗiɗo 10 cakketiɗe e lewru ramadan, ha tenti fa tabarakallah machallah e nder nduɗo lewru korka. kala moƴƴere nde neɗɗo golli hen ma allah sowan ɗum cowande. ɗum noon fa tabarakallah machallah en ñaguima jeyɗo o subhanahu wa taala yo ɓadinan en, yo hollu en, yo rokku en tawtorede walla hawrude e yiide e membare ha mema jamma biyeteɗo laylatul qadri. allahumma ballighna laylatul qadri. yo allah rokku en tawede, yo allah rokku en yettade jamma biyete laylatul qadri e nder e ko yilate e ɗiɗo 10 cakketiɗi mo ganduɗa sa dañi gollude hen ndu hono oɗo sifa mo kalaɗen, sifa oɗo naafila salatu tasbih ko moƴƴere e nder moƴƴereji ha tente nduɗo lewru ramadan. bandiraɓe julɓe, nduɗo lewru e zamanu sahabaɓe so tawi ndu fuɗɗima waynade, mo jiiɗa fof sehat, mo jiiɗa fof haaɓat, mo jiiɗa fof sunato, holko jogoto e sunare sababu ne lewru moƴƴere nene wayno, lewru yurmede nene wayno, lewru barke nene wayno. ɗum noon fa tabarakallah machallah yo allah rokki en tawtorede tawi ko korkaji kewɗi allah rokki en darade. ganden kala dawannoɗo korka yo andu korka nene maaya, kala dawannoɗo gandanɗa hoorema allah yo andu allah ko keddiɗo hayyun la yamutu, ko ni annabi sallam wiyanno. kala dawannoɗo ramadan yo andu ramadan yeehi, kala dawannoɗo allah yo andu allah ko keddiɗo ha bada. no ndewirta allah e dewe ma allah e lewru korka, hayso ndu maayi tinno aɗa yahanno jama e korka taddo hana waktu, tinno golliro hono noon formation mo mbaɗannoɗa, tinno yataw a ɗigganimo, a wawimo, tinno dawe allah ɗe mbaɗannoɗa pop ɓeydo hen bijjahi seydel wujudi. yo allah rokki en tawtorede hono nduɗo lewru tawi kadi fa tabarakallah machallah ko lebbi kewɗi, koren korkaji kewɗi ɗi ganduɗa fa tabarakallah machallah ɗe en mbawa limtande ɗum koye meɗen. ɗum noon bandiraɓe julɓe min calmini on, min juurima on. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. musidɗo on mouhamadoul makkiyu keita, allah jarama, on jarama. taqabbalallahu siyamana wa siyamakum wa qiyamana wa qiyamakum wa da'afa lana wa lakum al ajar. hada assalamu aleykum wa rahmatullah.